A anndaa ɗoo, a anndaa ko honɗum waɗi haa ɓe inni ɗoo naatetaake. Neeɓaali seeɗa tun a sikkay mawɗo gorko suppiti ɓaawo makko. O hoyɗi ɗon kanko tun himo yehi e buruure niɓɓutunde pit, o wondaa hay e gooto. O ndaari o tawi ko nokku ko mawɗo on yaltunoo ɗon inni wata o soofu ɗon, ko ɗon o darii. Teral ngal bonnirɗaa men ngal, maa ɗum wonkii maa kin. Ko ɗin ɗon ɗiɗi waawata wonde. Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray hannde kadi en hewtii ɗoo ko Taali e Tindi Pular TV ɗoo. Haray on fow on salminaama. Haray hila weltanoo on moƴƴa. Miɗo yi'ude hiɗon abonaade moƴƴa, hiɗon laykude videoji ɗin moƴƴa, hiɗon komantude. Haray hiɗen salmina ɓee wonɓe winndande en ko commentaire-ji. Hiɗen salmina ɗon Hajja Ijjatu Bari depuis ton e Dakar, Sénégal. Haray ɓe weltanaama moƴƴa, golle maɓɓe ɗen hino yi'eede. Hajja Mariama Keynes New York, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa, golle maɓɓe ɗen hino yi'eede. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Mariama Bari, Madame Ba, kamɓe kadi ɓe salminaama, hiɓe yi'eede moƴƴa, ɓe weltanaama. En Abdallahi Ndongo, kamɓe kadi ɓe wakkilii moƴƴa, albarka moƴƴa. E Ceerno Abdallahi wontirɓe ton e leydi Gambi, kamɓe ko message WhatsApp ɓe waɗanta men, haray mi holliraali yeeso maɓɓe ngon, kono si ɓe yi'ii ɓe annday ko kamɓe salminaa. E King Baylo depuis ton e Gambia People, kamɓe kadi ɓe salminaama moƴƴa moƴƴa. E Jallo Alpha Yahya Kulkule Kundara wonirɓe ton e leydi Espagne. Haray wo ko en hiwrano ɓe ɗon biro maɓɓe inete ɓen Hajja Tuppe Jallo wontirɓe ton e Kulkule Kundara. Haray yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Mammadu Nduru Sow, Pullo Beeli Jimbara Ɓunndu leydi Senegaali, wontirɓe ton e leydi France, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa, ɓe jarnaama. E oo kotiraa men wi'eteeɗo ɗoo Muhammadu Jan Jallo, Telimile Santu, wontirɓe ton e leydi France, haray wo ɓe sooda ñande woo connexion fii hettagol en. Yo Allah lontin ko ittaa ɗon, okkora on jawle buy waɗaaɗe e barke. Arton haa Telimile, waɗon ɗon maande, udditon ɗon centre commercial ji. Inchallah, haray on weltanaama. E Fatoumata Binta Jallo, wontirɓe toon e leydi Mauritanie. E Abdourahim Dara Botowi, kamɓe kadi ɓe salminaama. E Mam Seck Ijjatu Ba, depuis toon e Belgique, Liège, ɓe salminaama kamɓe kadi. E Bayje Sow from Gambia, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. E Jallo Mamadou Mumini Teliwel Ley Saare, depuis toon e Paris, France, kamɓe kadi ɓe yi'eede ñande woo ñande, ɓe weltanaama. E Abdoul Hamidi Diallo toon e Guinée. E Amad Demba Seydi, kamɓe kadi ɓe weltanaama depuis toon e Italie. E Ba Malaɗo depuis toon e Seeɓori Laliyaaɓe, kamɓe kadi ɓe jarnaama moƴƴa. E Yusufu Ba, wo en hiwrano mo ɗon Mam Sale Diallo, e Mamadou Wori Diallo, e Mamadou Aliou Diallo, e Issa Diallo, e Fatoumata Binta Ba. Haray ɓe salminaama, ɓe weltanaama, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Mamadou Momini Diallo, depuis toon e Abidjan kadi, ɓe salminaama kamɓe kadi. E Ceerno Umaru Diallo, Caangel Boori Basan, depuis toon e Dakar. Wo en hiwrano mo ɗon madam makko inneteeɗo on Adama Hawa Diallo, e ɓiɗɗo makko inneteeɗo Mamadou Saliou Serif Diallo, tokora koto makko. Haray yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi, ɓe weltanaama. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. E Ba Abdul Karim, haray kamɓe kadi ɓe weltanaama. Wo ɓe aimay, ɓe partageay, ɓe commentay. Awa, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi onon kadi, machallah. E Diallo Mamadou, depuis toon e Gambie. E Ibrahima Sane, e Malaɗo Ba, e Mouhamadou Saliou Ba, wo en hiwrano mo ɗon Mariama Sadio Bari. E Abdoul Qadir Diallo, Hoore Saare, Yemberen, depuis toon e Libéria, kamɓe kadi ɓe salminaama. E Diallo Mamadou Saliou Tokosere, haray kamɓe kadi ɓe salminaama, ɓe weltanaama. Wo haray ñande woo ɓe ndaaray Taali e Tindi Pular TV si ɓe waalo, haray yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Nafisatu Diallo, depuis toon e Sénégal. E Saliou Diagne Diallo, Mali, Kokuma, haray kamɓe kadi ɓe salminaama. E Soulaymana Sy, depuis toon e New York. E Mamadou Kali Ba, depuis toon e Dakar, Sénégal. E Mohamed Bari, depuis toon e Sénégal, Yoff. On précisay non, on innay Yoff nokkel kaari. E Su'adu Diallo, e Abdullahi Diallo, Kabore, e Abdullah Maɗuwo Abdal, depuis toon e Côte d'Ivoire, e Amadou Lamarana Kanté, e Diallo Daouda, depuis toon e Angola, e Ousmane Bosse Diallo, depuis toon e Kappara Bina d'Espagne, e Ba Mamadou Pita, depuis toon e Paris, France, e Hamidou Ba Pita Sangareya, Diallo Fatoumata Ramadan Leluma Sagale Ɓuli, haray kamɓe kadi ɓe jarnaama. E Ceerno Ibrahima Diallo, Guinée Conakry, Matoto, e Boubacar Kanté, Darussalam, e Balde Mouhamadou Bassir, e Aissatou Sow, wo himo hiwroo ɗon moodi makko, giɗo ɓernde makko nden, Samba Sow, wondirɓe ton e leydi Allemagne, Cologne. Haray kamɓe kadi ɓe salminaama, yo Allah waɗu barke ko dewgal. E Habiba, e Jallo Boubacar Jogontun, depuis ton e Luanda, Angola, e Bassirou Balde, depuis ton e Portugal. Wo himo hiwroo ɗon giɗo ɓernde makko nden, Kande Gaabu, yo Allah waɗu barke ko dewgal. E Sunnatu Jaawo, e Tijjaani Mbaalo, e Hawa Mbaalo, e Kalidou Sow Kubiya Pilimini, depuis ton e Gambi, e Hamidou Balde, Belgica, e Jallo Abdoul Hamid, depuis ton e Guinée Conakry, e Amadou Diallo, Sénégal, e Mamadou Diallo, Sénégal, depuis ton e Italie, e Otis Barry from Liberia, ɓe salminaama, e Fodé Ponka Ngaabu, Guinée Bissau, on jarnaama onon kadi, e Adama Kanté, depuis ton e Espagne, jeyiraaɓe ton e leydi Sénégal, nanga def, Boubacar Diallo, Bulleere, depuis ton e Liberia, Mamadou Mokhtaru Mali Diallo, Mamadou Ɓooy Diallo, e Petit Mamadou, depuis ton e Côte d'Ivoire, Daloa, jibinande Dingirawil, Duɓel Misiide, e Souleymana Sy, New York, e Diallo Boubacar Kiña, e Abdullahi Bari, e Alpha Laafu Sareya, Mouhammad Baylo Bari, Sénégal. Woyen hewrano ɓe ɗon esiraaɓe maɓɓe, Boora, giɗo wonki maɓɓe kin. Haray lan salmina ɓe, laddo so tawi hiɓe e jam. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi, waɗa barke ko dewgal. E Mamadou Kali Ba, depuis ton e Dakar, e Mamadou Touré, e Alpha Mayatu, depuis ton e Gambi, jeyiraaɓe ton e Maasi, Maɓiri Hoy, e Papis Dabo, Kédougou, Itato, e Ba Boubacar, depuis ton e Allemagne, jeyiraaɓe ton e Telimile, Dara, e Fatou Souare, e Alpha Umaru, Moulé Diallo, wontirɓe ton e Brésil, e Ousmane Bari Gawal, e Aïssa, e Mamadou Wone Mauritanie, depuis ton e États-Unis, e Mariama Siré Diallo, depuis ton e Gambie, jeyaaɗo Timbi Madina, e Ummu Hawa Balde. Haray on fow on weltanaama, on jarnaama. Haray hannde taalol men ngol ko suka bewɗo mo mawɓe mum mari jawdi, ɓe bungini mo. Ñanndere goo ɓe immi ɓe yehi ko fulawa, o haɗa ɗon e nokkuure wata o naatoy ton. O yehi o naatoy ton, o inni haɗuɓe mo ɓen ɓe anndaa hay e huunde. O tewi pas. Jooni haray hannde ko honno o gerda e ko honno o sakkitori, ko ɗum woni taalol men ngol. Si a haɗaama huunde, a anndaa ko honɗum haɗiraɗaa. Haray ko ɗum woni taalol men ngol hannde, yehen ko taalol. O suka ɗo, ko Lamin o innetee. Ko suka wonɗo e janngude ko université. Ben makko hino tawaa e yimɓe ɓurɓe ɓattaade laamu ngun ko saare maɓɓe ton. Ben makko hino mari jawdi moƴƴa. Hino bungini mo. Ko kanko tun non mawɓe makko ɓen mari. Ko kanko tun ko neene makko e ko ben makko. O alaa miñiraawo, o alaa jaajiraawo, o alaa kotiraawo. Lamin ben makko hino yiɗi mo, hino bungini mo. Hawriti Lamin ko neɗɗo bewɗo, mo hoolaaki hay e huunde. Kanko himo sikkude kala ko o faalaa himo waawi waɗude, hara o heɓataa e mum ella. Sabu no ben makko hino mari jawdi, alaa hay e gooto haɗoowo mo o jaɓa, alaa yamiroowo mo o waɗa. Hay karamoko ekkoljo wonɗo ɓe jannude on, o haajaaka ko o haalata, himo yawii mo. Himo yawii ɓe o wondi ɓen fow kadi. Ñanndere goo ko duɗal maɓɓe toowungal, ko université, ɓe haldi ɓe fotti, kañum ma e hooreeɓe maɓɓe ɓen fow. Ɓe inni hino woodi ko ɓe haani yahude. Kamɓe janngayɓe ɓen fow ko nder ekkol ɗon. Tawi ɗum ko saare wonde takko kapital ngal, ko nder peeyi nder ton. Tawi nden saare ɗon non, a reway e fulawa feƴƴa, si hewtoyon ko saare ko du'a ɗon yahude ɗon. Onon wonɓe janngude ɓen fow, wondude e karamokoojo ekkol on nder ton. Kamɓe taalibaaɓe ɓen fow ɓe mooɓondiri, ɓe addanaa oto. Karamokoojo maɓɓe on naɓi ɓe ko oto, ɓe joli. Pular non ɓaa hino yaaji, woɓɓe inna bakoyi, woɓɓe inna jolugol. Si tawii ko menen, ko jolugol men innata. Yahugol ƴawa e oto, ko jolugol. Miɗo nanira hedde pita, ɓe inna ko bakoyagol, maa haa Konaakiri. Mais ɗum ɗon, kon tigi njanɗi ga nani bakagol, kono ko ɓuri anndude kon, ko jolugol e oto. Kamɓe taalibaaɓe ɓen fow ɓe joli ko oto, wondude e karamokoojo lekkol maɓɓe on. Hiɓe fokkiti e nden saare ko ɓe innaa yo ɓe yahu ton, ɓe wona ton e nder balɗe. Hino woodi non saare ko ɓe haani taƴutude ɓe feƴƴa. Nden saare ɗon, hinde anndiraa kaaweeji e ŋalawuuji e piiji hawniiɗi waɗayɗi ɗon. Ɓaa karamokoojo lekkol on naɓii ɓe ƴawnii ɓe ko oto, tawi Lamin hino mawnintini. Himo yi'i hoore makko kanko, o haanaa ƴawde e oto, kanko ko e avion o haani yaarude, maa hara ko e oto hoore makko o yahata e mum. Kono karamokoojo lekkol on forsi kamɓe janngayɓe ɓen fow, inni hay e gooto yahataa kañun tun, ko kamɓe taalibaaɓe ɓen fow yaadata nde wootere, ko kamɓe artidata nde wootere. Ɓaa karamokoojo école on arii forsii Lamin haa o ƴawi, himo mawnintini. O yiɗaa hawtude e ɓen taalibaaɓe ɓe o hawti ɗon lekkol oto gooto. Karamoko lekkoljo on forsi mo haa o naati, o jooɗori hoore kara han. Tawi non hakkunde ko ɓe iwi ɗon e ko ɓe fokkiti ton, oto on dogay ɗon e nder balɗe ɗiɗi. Ɓaa yehi haa tawi laawol ngol hino woɗɗi, tawi Lamin hino jooɗodi ɗon e suka goo. Tawi o wattii yewtudude e makko, o jalida e makko. Hari ado ɗun ɗon himo mawnintini jooɗagol ko nder oto nder ton. O woowondiri e Yaasin, ɓe weldi moƴƴa ko nder oto ton. Tawi ɓe wattii fillitaade piiji feƴƴuɗi, ɓe jala, tawi ɓe weldii moƴƴa. Ñallal ngal fow ɓe dogi, jemma on fow ɓe dogi. Ɓaa yehi haa weeti, tawi ɓe hewti e oo fulawa hawniiɗo. Fulawa mo anndantaa hoore maa ko piiji hawniiɗi tun nanetee ton, ko piiji hawniiɗi tun yi'etee ton. Tawi ko fulawa ɗon, defayɓe hino ton, yeeyayɓe ñiiri, kala ko faalaɗaa a taway ɗon. Yimɓe hino heewi ɗon tew. Ɓe hewti, ɓe gaari ɗon oto maɓɓe on. Fii yo mo kala immo fonta koyɗe seeɗa, yahayɓe kabine yaha, faalaaɓe ñaamude yaha soodoya ñaametee, faalaaɓe soodde ñaametee yooɓoroo kadi yaha sooda naɓora. Ɓaa ɓe jippike ɗon, taalibaajo kala hino jinda, hino fonta koyɗe, hino ɗaɓɓa ko sooda, woɓɓe hino ɗaɓɓita duusuuji ɗin ko honto woniri, hunta haajuuji maɓɓe. Fewndo ko tawata mo kala hino jinda, hino ɗaɓɓa ko waɗata, Lamin kanko himo mawnintini, himo ndaara ndee saare, himo jinda nder ton, himo yewtida e paykoy cukaloy jeyaakoy ko saare maɓɓe nder ton ɓen. Ɓaa wonii ɗon seeɗa, on tuma Lamin inni, "Aree yehen naaten e ndee buruure ɗoo seeɗa, jinden nder ton, ndaaren ko honɗun woni nder gaa." O iwdi ɗon e jiwɓe e sukaaɓe buy, ɓe naati ko buruure. E nder ko ɓe jindata nder ton kon, neeɓaali seeɗa tun Lamin seli, o inni himo faalaa hibbude ndiyan. Ɓaa o hewti o darike, o fuɗɗike firtude sentiiru makko on. Neeɓaali seeɗa tun a sikkay mawɗo gorko suppiti ɓaawo makko. On tuma tun mawɗo on sonkani mo, inni, "Hey kan suka hee, wata soofu ɗon dey, wata hibbu ɗon ndiyan. Ndee nokkuure ɗoo goɗɗo hibbataa ɗoo ndiyan, goɗɗo helataa nder gaa leggal, goɗɗo bugotaako nder gaa hayre, goɗɗo jooɗotaako nder gaa e hoore goɗɗun. Yaltee nder ɗoo. Ɗoo ko nokkuure hawniinde, nokkuure wondunde e kaaweeji. Wata gooto helu gaa leggal, wata gooto bugo gaa hayre, wata gooto hibbu nder gaa ndiyan. On foppu yaltee nder gaa, haa nde goɗɗo e mon faljude bonna ɗoo goɗɗun. Enee, kere onon on lanndaaki yimɓe ɓen ɗoo ko honno ɗoo wa'i? On jippi tun arɗon naatuɗon ko nder buruure nder gaa? Yiltitee ko saare to, iwon nder gaa, hittinee." On tuma fayɓe ɓen foppu dogi, fokkiti yaltugol ko nder buruure. Kono Lamin kanko himo mawnintini, himo yaara doy, himo hoyfiti ko mawɗo on haali kon. Himo miijoo ko ɓernde makko, "Min doo mi dogataa, hiɓe inna ɗoo ko nokkuure hawniinde. A sikkay hara hiɓe anndi goɗɗun. Min mi dogataa fii tun oo mawɗo hino haala yo yimɓe yaltu nder gaa, fow hino doga yalta. Ko doy mi yaarata." Ɓaawo ari o tawi sukaaɓe ɓen fow attike mo yaltude, o hewti himo kirɗina, himo jalna ɓe o wondi ɓen, o ñemmbintina mawɗo on no haaliri non e ko o woni ɓe hulɓinde kon. O inna mawɗo on ko penaale tun wondi. Hiɓe jooɗii e ndee buruure hara fus ɓe anndaa. O haala ko kirɗi, ɓe fow ɓe jala. Himo inna, "Onon kere on hulii oo mawɗo? Min kun mawɗo hun mi haajaaka e kun woni haalde. On yi'aali lan min ko doy mi yaltiri nder ton? Hikun inna lan yo mi hittin. Himo inna kadi wata mi soofu nder ton. Min mi haajaaka e ko o haalata." Kanko e kaanaru makko, o haalay tun, taalibaaɓe ɓe o wondi ɓen fow jala kadi. O honkita moƴƴa, o jalida e maɓɓe. E nder ko o woni kirɗinde kon, neeɓaali seeɗa tun jeyaaɗo ko saare ton ari kisan fiilii mo. Inni, "Lamin, wata huto ko mawɗo on haalan maa kon dey. Wata yawo ko o haali kon. Nokku ko naatuɗon ɗon, hay menen ɓee jeyaaɓe ko saare ɗoo ɓen, min suusataa naatoyde nder ton. Hino gasa ko ɓaa o yi'ii on, ko on hoɓɓe, ko ɗun haɗi o waɗa on goɗɗun. Kono menen nder ton, hay e gooto suusataa naatude nder ton. Wattu yili, wata kirɗin ɗun ɗoo, wanaa ko kirɗinii." On tuma tun Lamin inni, "Min accu ko wonɗaa lan haalande kon, ko wonɗaa haalde ɗoo kon, ɗun ko ko ɓaawo noppi an gaa woni rewde feƴƴa. Menen ko ko saare min janɗi, ko ton min jibinaa min janɗi. Miɗen anndi goɗɗum kadi, miɗen fini ɓuri on. Onon ɓee yimɓe ladde, on anndaa hay e huunde. Ko yi'aɗon woo hiɗon hulɓina goɗɗo. Min ko ko mi faalaa woo mi waɗata. Hay e gooto suusataa lan haɗude. E piisaa si tawii a yeddii lan, wallinen mbuuɗi. Mi yiltitoto haa nder tun mi soofa, hay e fus wattaa lan. Mawɗo on kadi hilan ɓuri mo doole. O waawataa lan waɗde hay e fus, si tawii ko ɗum huluɗon. Kala suusuɗo yo wallin mbuuɗi, mi wallina mbuuɗi. Men ndaara si tawii mi naatoytaa nder tun, mi soofa nder tun, mi yalta. Hara fus waɗataa lan. Lamin fuɗɗii haalde kirɗina. Wondiiɓe makko ɓen fow jalida e makko, sappoo mo. Inna e oo ko buy suusi reedu. Oo, ko o wi'i o waɗay woo o waɗay. On tuma Yaasin ari kesan inni Lamin, yandi mi jeejii ma, nanu ko ɓee ɗoo haalan maa kon. Enen en anndaa ɗoo, en jeyaaka ɗoo. En immike ko saare men, en arii haa ko saare goɗɗo. O innii ma oo nokku ɗoo wonaa ko fijirtee, wata hutu ɗum. On tuma tun Lamin inni, immii yeeso yimɓe. Onon ɓee ɓiɓɓe waasuɗuɓe, ko yi'aɗon woo hiɗon hulɓinira yimɓe piiji fenaandeeji. Walla moodi. O haala ko kirɗi wonɓe takko ɗoo ɓen fow jala. Lamin inni, awa heɗee lan jooni hannde. Mi hollay on ko ko wona ɗon haalaneede fow ko penaali tun. Si mi yehii mi waɗii ko mi inni ɗoo kon, mi soofay ɗon, hara fus waɗataa lan kadi. On tuma on suusay, anndon ko wona ɗon haalaneede kon fow ko penaale. Ɗum fow ko haalaaji tun. On tuma tun Lamin darii sappii. Inni a yii ko tawɗen mawɗo on ɗon? Ko ɗon tigi mi yahata mi soofa. Fewndo ko mi inni lan faalaa soofude ɗon, o ari o inni ta mi soofu ɗon. Ko ɗon tigi mi soofoyta. O haala o mana hoore makko, o inna kanko ben makko hino mari jawdi, ko ko faalaa woo o waɗata. Goreeɓe makko ɓen fow hino jala. Hino inna oo ko buy suusi reedu. Ko faalaa waɗde woo o waɗata. Ben makko hino mari jawdi. On tuma tun suka goo inni ton, si tawii tun hiɗa wakkilii, min kadi hilan wakkilii, mi wallinay mbuuɗi. On tuma tun Lamin ari inni, honɗun wi'uɗaa? O inni mi wallinay mbuuɗi, si a yehii a soofoyii ɗon, wonii balɗe, hay fus heɓaali ma, haray ƴettu mbuuɗi ɗin. On tuma ɓe jali. On tuma tun Lamin ari yaltini mbuuɗi ɗin. Inni min hino ɗoo mbuuɗi an ɗin, kala suusuɗo yo wallin mbuuɗi mun ɗin. On tuma Lamin jonni oo innunooɗo, si mo bañii o wallinay mbuuɗi. Ɓaa Lamin yaltini mbuuɗi ɗin, Yaasin ari kisan nangi mo. Inni Lamin, fii Alla accu wata yahu ɗaɓɓanaa ɗon hoore maa porobilenji. Wata naatoy nder ton. A anndaa ɗoo, a anndaa ko honɗun waɗi haa ɓe inni ɗoo naatetaake. A anndaa ko honɗun waɗi haa ɓe inni ɗoo hay gooto suusataa hibbude nder ga ndiyan. Wata yahu. Kono Lamin nanataa haalaneede. Hino bewi, hino bunginaa. Ko neetori ko maɓɓe, ko ko faalaa woo o waɗata. Lamin inni, hey kay Yaasin, min ko ko wonɗaa haalde ɗoo fow, ɗun alaa lan naatude ko hoore, ko ɓaawo noppi ga woni rewde feƴƴa. Accitan mi yaha mi holla ɓee ɗoo, ko ko mawɗo haali ɗoo, ɗun fow ko penaali tun. On tuma Lamin yehi naatoy nder ton. E nder ko yahata kon himo huliti seeɗa. Kono ɓaa tun o maniino hoore makko, haa ɓee goreeɓe makko ɗaa manii mo kanko kadi, hoolike ko o haali kon. O yiɗaa yiltitorde ɓawre haa ɓe inna jaka himo huli reedu. O yehi ɗon haa nokku, o yi'i ɗon hayre, nde hayre hino winndaa binndi ŋalɗinɗi. O feƴƴi ɗon, o yehi ɗon haa nokku, o tawi ɗon hayre morlere hino waalii takko lekki. O hewti o yuppi pantalon makko on, o inni himo soofude e hoore hayre nden. E ngol ɗoo ɓaa o ari, mawɗo on araali haɗi mo, hay fus o yi'aali. O yuppu tun tuuba makko mban, o soofi ko hoore hayre. O yiltiti o tawoyi goreeɓe makko ɓen ko hoore laawol to. O inni on yi'i, mi yehii ton hay mawɗo on araali. Ɗun ko hollirgol on ko haalaaji tun nii. Wata on hoolo sugu ɗii haalaaji fuyanteeji. Ɓaa o haalii ɗun ɗon, tun paykun goo jeyaakun ko saare ton ari. Inni Lamin, wonaa a yehii a soofoyi ko yimɓe ɓen haɗu maa ɗon wata soofu? Hoolo, nde wi'ee ɗoo lebbi tati, haray a maayi. Menen ɗoo kala soofuɗo ɗon, o heɓataa lebbi tati haray on tigi maayi. On tuma tun Lamin inni, emba hiɗa waawi fenaande, awa jooni hiɗen heɗii. Miɗen yaade ko men fokkiti ton. Mi rewtay ɗoo mi lanndo maa ko honno woniri. Mi rewtay ɗoo hara hila wuuri. On tuma Lamin inni, onon e ɗii hoolaareeji mon fuyanteeji. Min kala ko innaɗon ɗoo, goɗɗun waɗetaake. Hila waawi waɗude, miɗo suusi waɗude kadi. E hoore mun kadi hay fus heɓataa lan. O jokki ɗon e awmugol kirɗina, jalna goreeɓe makko ɓen fow. On tuma ɓe yehi ɓe ƴawoyi ko oto. O dari, o inni, ene, on yi'ii ko mi waɗi kon kaa? Min mi haalanii on ɗum fow ko haalaaji rek, ɗum fow wonaa goonga. O kirɗina kadi yimɓe ɓen jala. On tuma o yehi o jooɗoyi. O jooɗii woni seeɗa tun o ɗaanii. Tawi fewndo on tuma oto on hino doga moƴƴa. E nder ko oto on dogata kon, tawi himo ɗaanii, o hoyɗi ɗon kanko tun himo yehi e buruure niɓɓutunde pit, o wondaa hay e gooto. O ndaari o tawi ko nokku ko mawɗo on yaltunoo ɗon inni wata o soofu ɗon, ko ɗon o darii. On tuma o huli moƴƴa, o aani. O hoyɗi himo jokki laawol himo yaha. Neeɓaali seeɗa tun reedu makko ndun wayi wa si muusay seeɗa. Tawi jaka ko coofe o ɓuuƴaa. Neeɓaali seeɗa tun o yuppi tuuba makko mban, o fuɗɗii soofude ko nder buruure nder ton, ko koyɗol makko. E nder ko o woni soofude kon, woni seeɗa tun paykoy suppitii takko makko ɗon fow hino jala mo, hino ndaara, hino wooka. Hino inna, "Naa men innuno wata a soofu ɗoo? Tewiɗaa soofuɗaa ɗoo? Awa hannde non fow yi'ii ma. Hannde a hersay." Paykoy koy kankoy kadi koy fuɗɗii soofude, hikoy sappoo mo, hikoy kirɗina, koy jala. On tuma non Lamin huli ko koyɗol moƴƴa, hay o gaynaali soofude, o fuɗɗii wattaade tuuba makko mban. Ɓaa ɓe jalii mo ɗon haa o hulii neeɓaali seeɗa tun, o maƴi ko oto ga. Jaka tawi ko ko o ɗaanii ɗon o wonnoo soofude, ko ko o ɗaanii ɗon o wonnoo yahude hurgo ñano kadi. On tuma wonɓe nder ton ɓen fow o ndaari o tawi mo kala hino jogitii kinal mun. Nder oto on fow hino ukkoo. On tuma Lamin hersi moƴƴa. Woni seeɗa tun, on tuma wonɓe ko nder oto ɓen fow fuɗɗii sappaade mo jala. Hino kirɗina kamɓe kadi. Sifa no o yi'irnoo non paykoy koy hino jalira mo ko nder koyɗol. Kankoy kadi hari koy sappoo mo hikoy jala. Ko non ɓe jaliri mo haa ko ɓe hewtoyta ko ɓe fokkiti ton, tawi niɓɓiti. Ɓaa ɓe hewtoyi, Lamin yehi looti haa laaɓi pos, ɓorni conci makko ɗin. Tawi ben makko hino mari ton galle. O yaadi ton e njaatigiijo makko inneteeɗo Yaasin on. Ɓaa ɓe lootike haa ɓe parii, ɓe waalike. E nder ko o waalii kon kadi, o hoyɗiti kadi sifa ngol koyɗol ngol o hoyɗunoo. Himo yehi soofugol ko buruure ton, paykoy koy kadi hino ari hino soofa hino jala mo. Hino sappoo mo, hino kirɗina jala. Ɓaa ɓe sappike mo ɗon, ɓe jalii haa nokku tun, o maƴi kadi ko o waalii ɗon. O ndaari o tawi kadi danki kin fow hino selbi woc, o soofiino haa danki kin selbi woc. Tawi jaka kadi o waɗiino tanki kin fow hurgo njano. O jogitii suddaare nden o aani kadi. On tuma o immii o yehi, o lootoyi ɗun ɗon kadi haa laaɓi, o lootitii kadi haa laaɓi. O ari o jooɗii. Yaasin fuɗɗii mo non jalude kanko kadi, kirɗina jala. Inna e sagata wa maaya a hibbo ndiyan jemma? A haadaali e hibbugol ndiyan jemma tawa a yahay hurgo njano kadi ko waaliɗaa ɗon? Min mi hari mi meeɗaa yi'ude suka fotoowa ma hino waɗira sugu ɗun ɗoo. On tuma tun Lamin inni Yaasin, accu jalugol lan. Ɗee balɗe ɗoo ɗiɗi fow hilan hoyɗude koyɗi hulɓiniiɗi. Mi hoyɗay hilan soofude ko buruure ko mi yahunoo too. Mi fina mi tawa jaka mi soofiino. Ko ngol koyɗol mi hoyɗunoo ko nder oto too. Mi fini mi tawi on fow mo kala hino jogitii kine mun. Woni seeɗa tun on fow jaluɗon lan. Ko ngol koyɗol ngol mi hoyɗunoo ɗon, ko ngol kadi mi hoyɗiti ɗoo kadi. A yi'ii mi hoyɗii tun mi finii hiɗa jalde lan kadi. Koyɗol ngol ton kadi, mi yi'ii ton kadi paykoy hino jala lan, hino inna mi soofi, jaka min no mi fottata nii mi soofay ko mi waalii. Accu jalugol lan. Ɗun ɗoo hulɓinii lan jooni. On tuma tun Yaasin inni, e ko hannde non haalataa ɗun ɗoo? An en hewtii e saare nde a anndaa. Ɓe innii ma goɗɗo haanaa soofude ɗoo, maa ɗun goɗɗo haanaa naatude e ndee buruure ɗoo. An a hollii hiɗa suusi reedu, a immike a yehii haa nder ton a soofoyi. Jooni ɓaa a nanataa haalaneede, a hettay coggu mun. On tuma Yaasin inni, hiɗa anndi ko honɗun waɗeten? Ñannde hooteten, si en yehitii haa ɗon, si en jippike ɗon, nodduɗon goɗɗo, lanndoɗaa mo tawii goɗɗo soofii ko buruure ton, ko honno on tigi gerrata haa ellaaji ɗi o heɓi nder ton ɗin acca heɓugol mo. On tuma Lamin fuɗɗii jaɓude ko wonaa haalaneede kon. Tawi non ko ɓe yehi ɗon, ɓe wonay ɗon e nder lebbi. On tuma kanko e goree makko Yaasin ɓe yaadi ɗon nokku goo e marse. Hiɓe jinda ko nder marse ton, Lamin lannii aanude, o lannii hulude. O lannii ninsude ko o waɗunoo ko ɓe haɗi mo kon. Woni ɗon balɗe ɓe inni ɓe yiltitaade ko saare ko ɓe iwri ton. E nder ko ɓe hootata kon, tawi buy kadi hino ɗaanii ko nder oto ton. Wa fewndo on tuma kadi, Lamin ɓaarii tun ɗaanorii ɗon kadi. On tuma o fuɗɗii hoyɗude ko o wonnoo hoyɗude kon ko buruure too kadi. Himo soofa ton, tawi himo soofa ko o ɗaanii ga. Ko ɗon o soofi haa tuba makko mban selbi. O haaɗaali ɗon de, o yehi hurgo njano kadi haa nder ton fow ukkii kadi. Ɓaa o fini, on tuma o aani kadi. O sunii moƴƴa, o huli. O ndaari o tawi ko ko woni mo waɗde ɗoo, wonaa kanko woni tewaade. Gila ko o yahunoo ko buruure too o soofi ton ko ɓe haɗi mo ɗon. Gila on tuma, o suusataa ɗaanaade. O hoyɗay kisan himo yehi ko buruure ton himo soofa. Si o fini, o taway himo soofi ko tuuba makko, himo waɗi mba haa heewi tew kadi hurgo njano. On tuma o ninsi moƴƴa ko fii honɗun o soofannoo ko ladde too. Ɓaa ɓe artii haa ɓe hewtii ko saare ɗon, Lamin jippii, ari fotti ɗon e suka goo. O inni, "Ene, min mi rewno ko mon ɗoo. Mi naati ɗoo e buruure mi soofi. Gila ɗun non mi heɓaali jam. Ko honno wallirtaa lan haa mi yehita ton? Ɗun ɗoo acca lan waɗude. Maa ko hombo e mawɓe ɓen annduɗaa hiɓe waawi lan wallitaade e oo alhaali mo mi woni ɗoo e mun?" On tuma tun sukalun kun ƴetti mo, naɓi mo ɗon haa nokku ko yimɓe heewi. O inni, "Awa, a yi'ii ko men wonno maa haalande ɗoo kon. Nden ñande hari lan ɗoo, mi nanno ko wonoɗaa haalde kon. Inna menen ɓee yimɓe ladde men anndaa hay e huunde, yo men accu hoolagol haalaaji fenaandeeji. Jooni hannde a artii ɗoo kadi hiɗa ɗaɓɓude ballal. A bonniino haa gasi hiɗa ɗaɓɓude ballal." On tuma tun Lamin inni, "Yande fii Alla, wallito lan, min ko yi'ataa lan ɗoo hilan tampi." O jokki ɗon oo suka, o jokki mo ɗon haa fii yo wallu mo. On tuma suka on inni, "Si mi wallete ko hoore huunde wootere, a yoɓay lan mbuuɗi. Hay min hilan anndi ko honto yahataa ɓe ittana ma." On tuma o inni, "Ton non ko jemma yaaretee, yaaretaake ñalorma. Ɗoo si tawii on wonay ɗoo haa jemma, mi ɗowtete." On tuma Lamin inni, "Eey, min wonay ɗoo haa jemma, ko ɗoo min waalata." Ɓaa yehi haa jemma, Lamin e Yaasin e on suka jeyaaɗo ko saare ton. Suka on inni yo ɓe yahu, o ɗowta mo. Kamɓe tato fow ɓe fokkiti yahugol ko buruure. Ɓe yehi ɓe naatoyi ko buruure jemma. Kamɓe tato tun hiɓe yaha e nder jemma, hiɓe jogitii torsooji. Ko nder buruure nder ton hino deƴƴi hok. E nder ko ɓe yahata kon, ɓe haynii ɗon suudu huɗo. Tawi lampu juuɗe hino jooɗii nder ton. Ɓe yehi ɓe naatoyi ko nder cuurun huɗo, kamɓe ɗiɗo fow hiɓe huli. Hiɓe jiɓii anndude ko honno ɓe ƴettitirta oo alhaali ɗoo. On tuma tun Yaasin inni, "Ene Lamin, a yi'ii ko buruure ko naatuɗen ɗoo? Ko nduu suudu ɗoo tun tawɗen nder ga. Ko hombo hoɗi e nduu suudu ɗoo?" Woni seeɗa tun, a sikkay ko jiwɓe ɗiɗo suppitii ɓaawo makko kadi, o ɓurti hulde. Ɓe anndi ko ɓe naati ɗoo hannde, ɗoo ko nokku hulɓiniiɗo, ko nokku hawniiɗo. On tuma kamɓe tato fow ɓe haynoyii ɗon suudu nokku goo kadi, ɓe inni yo ɓe yahu ton. Kamɓe tato fow ɓe fuɗɗii yahude, mo kala hino huli, mo kala hino aani. Ɓaa ɓe yehi haa ɓe ɓattike suudu huɗo ndun, kamɓe tato fow ɓe naati nder ton. Kamɓe tato ɓaa ɓe ari, ɓe tawi sonderwol hino huɓɓaa nder ton, hay e gooto alaa ton. On tuma ɓe yalti. Ɓaa ɓe fokkitii yaltugol, Lamin sakkitii yaltude. O yehi haa nokku tun mawɗo gorko yalti, ari haa ko dambugal. Haali innde makko nden, inni, "Lamin hee, yiltitee nder ga, yuppee paɗe mon ɗen fow aron naaton." On tuma Lamin e Yaasin, ɓe fow ɓe yuppi paɗe maɓɓe ɗen. Ɓe yiltitii, ɓe yehi ɓe naati ko nder suudu ko ɓe iwnoo ɗon. Ɓe tawi nder ton fow hino huɓɓaa sondelji. Mawɗo gorko hino nder ton, himo taari linsere boɗeere coy, haɓɓi kadi gite makko ɗen. Haɓɓiri linsere boɗeere gite makko ɗen. On tuma mawɗo on inni, "Lamin, ko an arnoo gaa, haɗaɗaa wata soofu, tiwiɗaa pas soofuɗaa ko hayre amen. A immike ko immiɗaa, a arii haa ko amen ɗoo, tiwiɗaa pas holluɗaa men waasere needi. Hannde non hino ma ɗoo, a ninsi, a du'anooka waasirde needi sugu nii." On tuma mawɗo on ƴetti linsere nde o taarunoo nden ko hoore makko, o haɓɓani ɗun ɗon Lamin ko gite makko. O inni, "Jokkee lan." Ɓe yehi ɗon haa nokku, mawɗo on darii, inni yo Lamin jooɗo ɗon e nokku, yo Yaasin kanko kadi yo jooɗo ko gatal ley. On tuma tun Lamin inni, "Baaba en, Miɗo tori yaafuyee moƴƴa. Miɗo ari tuubutugol ko mi waɗi kon. Mi anndii mi tooñii on. Mi yawike on. Kono waton tewto lan. Mi anndaa hari. Hilan tori yo yaafo lan yandi mi jeejii on. On tuma mawɗo on itti ko taarani Lamin kon. Inni jooni awa heɗito lan. O inni an Yaasin jooɗo ɗoo habboɗaa lan. Mawɗo on ƴetti Lamin e naatoy ɗon nokku goo. On tuma mawɗo on jooɗii, inni Lamin jooɗo. Lamin jiccii. On tuma o inni, min haɗii ma laawi buy, min imminii woɓɓe ɓe tawoyii on ko jippiɗon ɗon. Ɓe haɗii on. Wonɗaa ɗon e haalugol jala. Yawo wonnooɓe ma haalande ɓen. Inna ko ɓe wonaa haalaneede kon fow ko penaale, wota ɓe hoolo. An hooliɗaa, suusuɗaa reedu, arɗaa diwuɗaa sariyaaji amen ɗin fow, naatuɗaa haa ko amen, soofuɗaa e hoore amen, yaltuɗaa, yahuɗaa. Hiɗa sikka ɗun yaaray nii tun? Nokku ko soofuɗaa ɗon non, ɗon ko hay goɗɗo tuttataa ɗon tuutaaɗe, wanaa fii on tigi soofa ɗon. On tuma Lamin inni, mi nanii baaba en, mi torike on, mi jeejii on, yaafee lan. Fewndo on tuma hari mi nanataa haalaneede, hari mi anndaa ko honno ɗoo wa'i, kono gila hannde, kala ko mi haɗaa mi accay, kala ko mi innaa haanaaka waɗeede, mi waɗataa ɗun tigi. Ko hay mi hoyɗi, mi waɗataa ɗun tigi, wanaa fii non mi tewoo. Mi jeejii on, yaafee lan, wallitee lan, mi tampii. Kala kadi ko yamirɗon lan mi waɗay, fii yo wallito lan e ɗun ɗoo. On tuma Yaasin ari jooɗii takko makko. On tuma mawɗo on ndaari mo. Inni Lamin, fewndo ɗoo, men fow miɗen seytinan ma, miɗen tikkan ma. Fow hino monani ma, sabu a arii a yawike men ko saare amen. Kono non Alla wallii ma, si lebbi tati ɗin timmuno a artaali ɗoo, a maayayno. Hino woodi non sadaka gooto mo men lanndi ma. Ko ɗun ɗon tun dandata ma mayde. Si wonaa ɗun, nde lebbi tati ɗin timma, haray a maayi. Sadaka on non ko sadaka sattuɗo, mettuɗo waɗude. On tuma Yaasin e Lamin mo kala huli, mo kala aani ko jooɗii ɗon. Kono kamɓe ɗiɗo fow, mo kala hino habbii ko honɗun mawɗo on innata, ko ɗun ɗoo woni sadaka on. On tuma tun Lamin inni, baaba en, kala ko wi'uɗon lan yo mi waɗu, fii yo ɗun ɗoo iwu, mi waɗay. Mi lanndotaako saa ko honno waɗirtee, walla ko honɗun. Ko ɗon e ɗon mi waɗata. On tuma o inni ɓe yo ɓe naatoy ɗon nokku goo kadi. Ɓe naati ɓe jooɗii. Lamin hino ƴomminii. Ɓe tawi ɗon ko mawɗo goo kadi won ton. On tuma on mawɗo ɗon inni, Lamin, sariyaaji amen ɗin wonɗi ɗin ga, si tawii goɗɗo bonnii men, ko ɗii ɗoo. Ko ɗun ɗoo men ñaawirta mo. Ko ɗun ɗoo tun woni sadaka on. Ko teral ngal bonnirɗaa men ngal, maa ɗun wonkii maa kin. Ko ɗin ɗoo ɗiɗi waawata wonde. Men ƴetta teral ngal, maa ɗun men wara ma. On tuma tun Lamin e Yaasin mo kala huli udditi hunduko. Aani moƴƴa. Sabuna kamɓe ɗiɗo, ɓe hoolanooke ko ɗun ɗoo mawɓe ɓen haalanta ɓe. On tuma mawɗo on itti lincun boɗehun kun, Lamin hino jooɗii, hino aani, hino huli, hino miijitoo. Awra makko on si yehi, haray kanko aduna makko on boni. Si tawii kadi o maayi, haray ɗun ɗon kadi moƴƴaa e makko. O fuɗɗii miijitaade hakkunde awra makko on e ngurndan makko ɗan, ko honɗun e mun o ittata sadaka. On tuma o miijitii ɗon haa o inni, baaba en, mi nanii ko haalɗon ko, kono waɗanee lan goɗɗun goo kadi, hara wonaa ɗin ɗon piiji ɗiɗi. Yandi mi jeejii on, ɗaɓɓanee lan feere goo kadi. Ɗun ɗon ko karaha mi waawirta ɗun ɗon. Mawɗo on inni, goɗɗun goo woo alaa ɗon ko wattitee. Ko ɗin ɗon ɗiɗi tun waawata wonde. Haray non ɓe okkii ma e nder balɗe ɗiɗi, yaa tabintin goɗɗun e mun. On tuma mawɗo on inni kadi, min jaɓanii ma huunde wootere. Si hawrii a heɓoyii goɗɗo jaɓuɗo arde itta sadaka awra makko on, ɗon kadi min jaɓay ma ngurndan makko ɗan. Ko woni tun ko ɗin piiji ɗi ɗon ɗiɗi tun waawata wonde, wonaa goɗɗun goo. Immee yahon hooton, miijotoyoɗaa. On tuma Lamin e Yaasin e ɗowtuɗo ɓe on, ɓe yalti ɓe fokkiti hootugol. Kamɓe tato fow hiɓe yaha jemma. Lamin hino miijitoo ko hombo wallata mo, wattitana mo, o yoɓa mo mbuuɗi buy, fii yo on tigi jaɓu o itta awra makko on sadaka. Ɓaa mayde nden ɗun ɗoo wonaa mo kala jaɓata ɗun ɗoo. On tuma ɓe hooti ko suudu ko ɓe wernaa ɗon. Lamin hino miijitoo. Yaasin yehii waaloyke non, kono Lamin jemma on fow himo miijoo. Himo jiɓi anndude ko honto o heɓata feere, ko hombo kadi jaɓanta mo ɗun. On tuma o miijitii ɗon haa o inni: "Min hannde, ko min tun mawɓe an ɓen mari. E hoore le kadi, si ɓe maayi hannde ko min ronata ɓe. Si mi heɓaali ɓiɗɗo, si mi maayi, haray hay e gooto ronataa. Haray ndin jawdi ɗon ko jananɓe arta ƴetta jawdi ndin fow. On njaatigiijo an ɗoo, kanko himo mari miññiraaɓe njeego, tawti mo kanko. Oo ɗoo o jaɓataa mayde nden, kono mi tanƴinii si mi innii mo yo o wallito lan, o yeeya lan awra makko on, mi jonnoya ɗun ɗon mawɗo on, hino gasa o jaɓay." Tawi non Yaasin kanko, mawɓe makko ɓen ko kanko tun hoolori. Hiɓe yiɗani mo yo janngu, hiɓe yiɗani mo yo nafo. Kala ko ɓe mari ɓe yeeyi fii wallitagol mo o jannga. Ɓeynguure maɓɓe nden fow ko kanko hoolori. Ko ɗun waɗi jemma on fow Lamin ɗaanotaako, hino darta binndi, hino jannga, hino winnda. On tuma ɓaa yehii haa weeti, Yaasin ari inni: "Lamin, a nanii ko mawɗo on haali too kon? Taw si a wattonorii yili e ko mawɗo on haali kon?" Yaasin inni: "Mi nanii kay. Ko yeeso men o haali. En ɗiɗo hari ɗen jooɗii ɗon. Mi nanii ko o haali kon. Ko o inni ko ngurndan maaɗa, maa ɗun awra maa on, ko goɗɗun e mun yoɓata. Si tawii kadi hino woodi wawɗo ma waɗande ɗun ɗon, si a naɓii ɗon kadi o jaɓay. Ɓaa non mawɓe maa ɓen hino mari jawdi, taw si a yahataa lanndoyoɗaa goɗɗo, yoɓaa mo mbuuɗi buy, o yeeya ma awra makko on, yaadon mawɗo on ƴetta ɗun ɗon. Mi tanƴinii kun ɗon haray ɓur ma aransude kaa." Lamin inni: "Hiɗa anndi ko ɓuri lan maapinde, ben an hino mari jawdi. Ko min tun ɓe mari ɓiɗɗo. Hannde si ɓe feƴƴinii ko min ronata ɓe. Si tawii mi jonnii mawɗo on gorgo an ngun, mi waawataa heɓude ɓiɗɗo. Te hannde haray si mi maayii ndin jawdi ɗon, hay e gooto ronataa ndi. Ko jananɓe arta rona ndin ɗon jawdi." On tuma Yaasin inni: "A, ɗon dey ko haalɗaa kon ko goonga. Jooni ko an anndi. Ndaaru ko honɗun faalɗaa waɗde." Lamin inni kesan: "Yaasin, hiɗa anndi ko honɗun mi faalaa? Ko yaa yeeyan awra maa on. Mi yaha mi haalana ben an, ɓe jonna ma kala ko faalaɗaa ko hoore leydi ɗoo. Si ko jawle, si ko otooje, si ko galleeji labaaɗi, ko an suɓotoo. Kala ko faalaɗaa men waɗante. Hiɗa anndi onon ɓeynguure nden on alaa moyen. Si tawii a jaɓanii lan ɗun ɗoo, kala ko lanndiɗaa ben an ɓe waɗante. A waaway dankaade ɓeynguure mon nden, waawaa ɓe toppitaade, wallitoɗaa miñiraaɓe maa ɓen fow kamɓe ɓe jannga. Ɓaa on alaa jawdi, si ben an yoɓii ma, on tuma heɓay ko wallitoron." On tuma Yaasin monanii Lamin, inni: "Ko fii honɗun haalantaa lan ɗun? Ko fii honɗun haalirantaa lan ɗun? Ne, min kere min mi alaa barki. Mi ƴetta awra an on mi yeeya ma. Ƴetta ɗun jonnoyaa karamokooɓe. Jooni min kere mi yiɗaa heɓugol ɓiɓɓe. Kaa ko honɗun wi'uɗaa? Kaa min mi hanndaa e heɓugol ɓiɓɓe? Ko huluɗaa kon, ko ɗun min kadi mi huli. Ɓaa ko an tooñi, yahu jaɓaa tooñe ɗe tooñuɗaa ɗen. Ko an tooñi a haɗano, saliɗaa, waɗɗaa. Jooni yahu ƴettu awra maa on jonnoyaa, si wonaa ɗun, yaha jonnaa hoore maa sadaka. Naa haray ɗon ɓutti, kono mi wataa haalanan ɗun. Mi waɗantaa ma ɗun hannde, mi waɗantaa ma ɗun janngo." On tuma Lamin inni: "Mi jeejii ma fii Alla, wallito lan. Alaa hay e gooto mo mi woowondiri, alaa hay e gooto mo mi weldi si wonaa an. Ko an tun waawatan mi wallitaade." Yaasin inni: "Mi wataa yawolande, e pii wataa haalitanan ɗun hankadi. Mi woniraali baaso haa tawata mi ƴettay awra an on mi yeeya ɗun karamokooɓe." On tuma tun Yaasin immii fokkiti yaltugol, acca ɗon Lamin. Lamin inni: "Ko an anndi." Ɓaa Yaasin fokkiti yahugol, Lamin hucci inni: "An hiɗa anndi on alaa jawle. Hilan inna ma baaben an waɗante ko faalaɗaa woo hiɗa saloo. Kono no gasa aray lannditoɗaa lan fii mun. Ɓaa hilan anndi ben an hino mari jawdi. Kala ko mi faalaa ɓe waɗanay lan. A aroyay ɗoo jeejaa lan fii yo mi walle. On tuma non min kadi mi jaaboto ma kala ko mi faalaa." On tuma Lamin kanko tun o watti jooɗaade, kanko tun ko saamburu. Himo miijitoo, himo aani, himo miijoo ko hombo wallata mo e oo sadaka ɗoo. Gila ɗun, tawi Yaasin accii yewtude e makko fes, si weeti o hiwrotaako mo, si o ari o tawi mo o hiwrotaako mo. Gila ɗun o taƴi Lamin fes. Ɓaa yehii ɗon balɗe heddii ñallal gootal. O yalti ko saare. O yehi o fottoyi on suka ɗowtunooɗo ɓe. O ari o inni, "Enen mbari, a nanii ko mawɗo on haalani en to kon ka? Min ben an hino mari moyen. Miɗen mari jawle. Ben an ko ko laamu gollata. A wallitoto lan. Kala ko faalaɗaa ben an waɗante. Kala ko faalaɗaa ko hoore leydi. Si ko galleeji labaaɗi, si ko otooje, si ko mbuuɗi, kala ko lanndiɗaa ɓe, ɓe waɗante. Hiɗa anndi ko honɗum waɗi haa hilan faalaa yaa wallan? Min ben an hino mari jawdi. Ko min tun ɓe mari ɓiɗɗo. Hannde si ɓe feƴƴinii ko min ronata ɓe. Hannde min kadi si tawii mi jonnii ɗum ɗoo sadaka, mi heɓataa ɓiɗɗo. Si mi waalike janngo mi feƴƴinii, ko jananɓe arta ronan mi. Ko ɗum waɗi haa hilan faalaa yaa wallito lan. Mi yoɓete kala ko lanndiɗaa. Yande mi jeejiima waɗanan ɗum ɗon." Ɓaawo o gaynii haalande oo suka ɗum, on tuma tun suka on inni, "Ene, a feetii? Ko min wonɗaa innude yo mi ƴettu awra am mi waɗoya ɗum sadaka fii jawdi? Kaa a nanno min miɗo weelaa? Kaa a meeɗii lan wallitaade? Wata fillito ɗum yeeso an de, wata fillitano lan ɗum. Et puis immo ɗoo sah, yahu. Wata haltanan ɗum. A haalna no saliɗaa. Immo takko an." O wikkii Lamin, o yenni mo. On tuma Lamin hooti, jooɗii hino aani. O yejjitiino ko ñallal gootal heddanii mo. Ɓaa yehi haa niɓɓi, Lamin yehi waali. Hakkunde ɗon e weetude, tawi Lamin maayi. Sabuna o yejjitii ko ñallal gootal heddii. Ko on jemma ɗon tun heddii. Si o yahaani ko jemma ɗon, haray laawike. Ko weetata bimbi tawi Lamin maayi. Ɓaa weetii bimbi, Yaasin ndaari tawi Lamin feƴƴini. On tuma o immii o yehi o tawoyi oya suka, o haalani mo Lamin feƴƴini. Tawi ko kamɓe ɗiɗo tun anndi ko honɗum waɗi haa Lamin feƴƴini. Sabuna jemmaaji ɗin fow ko kamɓe wonnoo jinnudude. Lamin ko nii maayiri e hoore ko alanaa wonanaa, sabu yoorere hoore e hutitagol kala ko o haalanaa. Yaasin jokkitii jannde makko nden, yehi haa o heɓi dipolomji buy. On tuma o hooti ko maɓɓe, neene makko e bappiraaɓe makko ɓen e miñiraaɓe makko ɓen, ɓe fow ɓe ari ɓe jaɓɓii mo, ɓe weltanii mo, ɓe jarni mo. Sabuna ko ɓe wonnoo yanngaade kon fow yaaraali nii, ɓe hettii résultat moƴƴo. O yehi o janngoyi, o heɓi dipolomji ɗi o ɗaɓɓoynoo ɗin fow. O heɓi golle kelɗuɗe. Yehi haa o darni galleeji labaaɗi, o woni neɗɗo marɗo jawdi. O yaltini ɓeynguure maɓɓe nden fow e baasal. O woni neɗɗo weltiiɗo, neɗɗo malaaɗo, mo musiɓɓe makko ɓen weltori. Haray hannde taalol men ngol ko ɗoo ngol woni e haaɗude. Haray ko honɗum non janngeten e ngol taalol ɗoo? Ɗum ɗoo jannay en, ɓiɗɗo maa, sa heɓii ɓiɗɗo, ko yaa ne'u mo needi moƴƴiri. Kala ko o haɗaa, si tawii o anndaa ko fii honɗum o haɗiraa ɗum ɗoo, hara o jaɓataa waɗde ɗum tigi, haa o annda ko fii honɗum ɗum ɗoo haɗiraa. Hara naa ko woni woo himo hutitii, wonaa ko woni woo himo yawi. Lamin kanko, mawɓe makko ɓen heɓii mo, jogitorike mo neetoriyaagal, ɓaa ko kanko tun ɓe jibi, ɓe na'aali mo, ɓe acci mo e hoore ko o faalaa. Sugu ko ɓe innata kon, si a wullinaali ɓiɗɗo maa fii ko nafata mo, ñanndere goo o wullirte, maa ɗum o wullinoya ma. Si Yaasin hino ne'inoo, ko ɓe haɗunoo mawɗo on inni yo ɓe yaltu nder ton, ɓe fow ɓe dogi ɓe yalti. O suusinkintanoo ko, o yehita haa nder ton, o tewo pas, o soofa nder ton. Jooni non o hutitike ɗum ɗon fow, o yehi o soofi. Gila ɗum o heɓitaali jam, o gaynitaaki jannde makko nden, o maayii ko o suka. Haray si taalol ngol welii ma, wata yejjutu partageangol woɓɓe goo vidéo on, layka vidéo on si tawii a laykaano mo, commenta winnda tun innde maa nden. Haray en e vidéo goo kadi si Alla jaɓii. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti, ko ɗoo memata. Si a parii memude ɗon, ara layka vidéo on ɗoo. Merci beaucoup.